Jam hiire mon, banndiraaɓe tedduɓe, musidɓe sehilaaɓe, dingiral Jamma Bela. Jamma Bela ɓe mbii ko wonaa lacciri saaño sah ngela. Jamma Bela ko cuusal e caasal tagiraa. Jamma Bela fof kono ndimaagu heɓiraa. E nder Jamma Bela miijo moƴƴo neɗɗo yamiraa. Jamma Bela ko cifti, tinndi, daari, yooɗniraa. Jamma Bela ko pulaar e puloreeje sinkiraa. Jamma Bela ko diine e hadisaaji Nulaaɗo waajoraa. Jamma Bela ko mbelemma e weytaare yiɗiraa. Jamma Bela ko winndiyankooɓe e haaliyankooɓe teddiniraa. Jamma Bela ko jime e jimɗi nde taarikaaji ciftoraa. Jamma Bela kono pooye pine men njaynoraa. Ɗum noon, hannde en ngartii e yiɗde haalde e pine men. Tawi ko e pine men, e coñce men, kadi ko e gannde men. Ɗum noon, nduttorɗen ko e deftere wiyeteende Dewle Fulɓe, nde winndunoo ɗum mawɗo men Yero Dooro Jallo. Ɗum noon, ko e ɗum paaɗen jooni, so Allah jaɓii, deftere makko wiyeteende Dewle Fulɓe. Konngol binnduɗo. Aan suka debbo jontuɗo naatde hoɗande, aɗa ɗaɓɓita mo ndesondirɗaa, sa debbo, sa gorko. Yaa anndu dewgal naatirtaake muɓɓude gite, sabu ko ɗoon woni damal naatirde aljanna nguurndam aduna. Kala gardinɗo hakkille haa dañi dewgal moƴƴal, won ngeɗu mum weli. Kala gardinɗo ɓernde, yiɗde mum ɗowi ɗum haa resondiri e joom ella peeñɗo, oon sooyi, o wuura e mette e nimsa mo alaa ɗo haaɗi, sabu damuɗe aljanna nguurndam cohiima yeeso makko. O heddoo e jeynge nguurndam. Ina haani ciftoren wonde ɓeen ɓe ƴamondirten ko yimɓe no men ni, ina mbaawi suuɗde ellaaji mumen e feññinde ɓure ɗe ɓe njogaaki, ɓe nganndiraaka, haa ɓe keɓa ko ɓe njiɗi ko. Ko goonga, ellaaji aadee ina keewi, kono ɓuri heen hulɓinaade ko ellaaji donaaɗi ɗi. Yeru, ronde kaaɗi, ronde kiite, ronde nuskude, ronde puuyndam, ronde yeretaagu, woni wuurdataake ɓesngu, walla ndimaru, waasde jibinde, walla o wona neɗɗo mettuɗo jikku, caroowo galle, walla goofoowo Allah, walla kaɓateeɗo, walla gujjo, e ko nanndi heen. Sabu e ɗiɗo ellaaji fof na mbattine ɓesngu, bonna ɗum haa bona. So tawii ko ɓuri ɗaɓɓitteede e nder dewgal ko resondirde e donɗo cellal ɓanndu, cellal hakkille, peewal, nuunɗal, muñal, ƴoyre, wonde paggotooɗo ɓesnoowo, newiiɗo ngondiigu e ko nanndi heen. Sabu kala gootel e ɗee ɗoo ɓure ina ɗaɓɓitee e nder ɓesnguuji hoɗdiiɓe. Etee e ko ɓuri heewde e suhaaɓe, so debbo, so gorko, o anndi tan ko mo yiɗi, te jiɗɗo heewaani jaɓde yuurnitaaji ellaaji giɗo mum, saka yuurnaade geɗe mum cuuɗiiɗe. Nde wonnoo mawɓe men adiiɓe sakkitiiɓe ne nganndunoo ɗee ɗoo ɓuri e ɗii ɗoo ellaaji e nder renndooji mumen, eɓe etoo ɗaɓɓitde e ɗee ɗoo ɓure e nder hoɗdiiɓe maɓɓe, te ɓe njiira heen ko ɓe njinnoo ko, ɓe cuuroo heen bone ellaaji. So wonaa heen noon, mo ngeɗu jamfi. Yo Allah hawridin ɓesnguuji men e ko moƴƴi. On njaaraama, Yero Dooro Jallo. Dewle Fulɓe ina keewi sifaaji. Ina woodi dewgal mboomri, dewgal ceemeedo, ina woodi battal, ina woodi ɓaardu e kestal. Heen sifaa dewgal kala ina nootitii e sarɗiiji mum. E nder ndee ɗoo deftere noon, paccirten heen ko dewgal mboomri, maanaa suka debbo mo meeɗaani naatde e suudu dewgal. Kono haɗaani emin ndokkira ɗoo yiyannde amen huuɓtidinde e sifaaji dewle keddiiɗe. Sabu e miijo amen, hay sinno sarɗiiji ɗeen dewle tolnaaki noon ne, ina haani seeɗa gonɗo heen o anndee. Ɗee ɗoo dewle limteteeɗe noon ngalaa dille, ngalaa mbambarta. Ko mawɓe wuro tan kumata ɗe, kono ɗe ngonaa jeyneteeɗe. Ko ɗum waɗi mawɓe ne mbiya ɗe ɗaɓɓude mo juuldi. Ɗiin sifaaji dewle ngoni ɗee ɗoo garooje. Dewgal diwo. Eɗen nganndi kala nde suka debbo diwɗi, tawde ko neɗɗo celluɗo mo tinaani ustaare, omo anndi fotɓe ƴamde mo e leydi he, sabu ko ɓeen o tolnotee. Te omo jogii ɓe o yaakorii ma ngar ƴamde mo. Ɓeen ne mbaɗi ko gorol e nder ɓernde makko, sabu won heen mo hoyni ko on o ɓuri yiɗde, so heɓaani on, won mo rewni heen haa ɓe ngasi. To bannge gilli dewgal noon, ina wona gilli ɓoli laaɓɗi e ɓernde, tawa ko gorko tan o yiɗi. Kono eɗen nganndi kadi debbo ina yiɗa reseede galle, tawa omo yiɗi wuurde ɗoon, o ɓesna ɗoon. Eɗen nganndi kadi debbo ina yiɗa reseede wuro. Kono fof dey ina wonda e soynaade heen nafoore mum wonde ko wonaa tan yiɗde gorko o. Ya woni galle o ko galo walla won jibinanɗo e galle he, ina jorta ma won neɗɗo laatiiɗo. Won ƴamooɓe noon ngannat ƴamateeɗo e ƴamooɓe fof. Waɗata ɗum ko ƴamde mo yiɗa ɗum, tawa ƴamoowo o ko e hakkunde leñol. So nanaama o ari ƴamde, banndiraaɓe makko heewɓe na kormo enɗam hakkunde maɓɓe, kaari arde ƴamde on debbo. Sabu ɓe njiɗa ƴamdude makko wona pooɗondiral, sabu ɗum ina yaawi bonnude enɗam, tawa kadi ko ɓe ngaraani ɓe debbo yiɗi, wonaa garɗo. Holko seerndi dewgal mboomri e dewgal diwo? Ko adii fof, diwo ko ceemeedo meeɗɗo naatde dewgal. Mboomri ko mo meeɗaa naatde dewgal. Renndo ngo ñaawi ko tawde ceemeedo meeɗi wonde e dewgal haa anndi no wayi, ndehe ko kanko foti suɓanaade hoore makko gorko denndidiiɗo nguurndam. Nde wonnoo mboomri ko suka mo humpitaaki nguurndam dewgal, ko ɗum waɗi renndo ngo ñaawi ko yo jinnaaɓe makko walla dariiɗo darnde maɓɓe yo jogo konngol suɓanaade mo suudu dewgal ndu o foti naatde, ndu o naatata, sibu ko kañum anndi renndo ngo, anndi mo foti renndude nguurndam. Nde wonnoo ngonka mboomri e diwo ina ceerti, ko ɗum waɗi won inɗe ɗe ɓe ndenndi, won inɗe ɗe ɓe ceerti. Kamɓe ɗiɗo fof ndenndi innde jombaajo nde. Mboomri heerori innde cuddungo nde, heerori kadi innde difteede nde. Inɗe ɗe mboomri heerori ko mboomri, suddeede, difteede. Inɗe ɗe diwo heerori ɗe ngoni ceemeedo, diwo, safneede, hurtaade. Ceemeedo firti ko sagata debbo kumpitiiɗo dewgal. Diwo firti ko desanooɗo woppi oon gorko diwi ɗum ɓe ceerti. Safneede woni naattude dewgal laawol gonngol, foti ko ɗiɗaɓol walla ko tataɓol walla ko nayaɓol. Hurtaade ittaa ko e huraade, woni wirnitaade caggal nde wirninoo bannge goɗɗo. Dammbordu ceemeedo ko balɗe 3. Dammbordu mboomri ko balɗe 7. Won geɗe baɗeteeɗe e dewgal mboomri ɗe mbaɗataake e dewgal ceemeedo. Dewgal ceemeedo alaa hujjaaji keewɗi. So ceemeedo na hurtoyoo, alaa cañjugol, alaa wakko wakko, alaa lenngi, alaa jimɗi njombaw, alaa bisgol koondi, alaa comci daneeji, alaa ɓurtungal mellorgal, alaa jamma yumma, alaa ñaam gowri, alaa jewtoowo, alaa siggil, alaa cette coñcorɗe, alaa boosorgol, alaa lootngal jewɓe njeeɗiɗo, alaa guppuli, alaa biccondiral. So omo hurtoyoo, o rewnoyta he juulirde. Ɗee ɗoo geɗe fof ko dewgal mboomri heeroriiɗe, ko ɗum haɗata ɗe waɗeede e dewgal ceemeedo. Ko ɗum waɗi dewgal mboomri ɓuri heewde geɗe baɗeteeɗe mum, kala noon ko wonaa aada mo dewgal mboomri heerori, ko heddi ko fof ko gootum. Ɗum ko diwo e ceemeedo fof ndenndi poti heen, kala yanngere waɗa e ɗeen geɗe. Dewle ɗe fof noon ko dewgal diwo ɓuri heewde caɗeele, sabu dewgal diwo tinɗo hoore mum heewaani ɓennude taw pooɗondiral waɗaani. Nde wonnoo ƴamooɓe ɓe kumpaaka ceergal makko, ko ɗum waɗi pellitɗo heen ƴamde fof tommbotoo tan ko timmugol edda makko. Ñande edda makko timmi fof, yontinta alaa arɓe ƴamde mo. So nanaama woodi garɗe ƴamde mo tan, ɓe fof ɓe keñoto, ɓe ngara gila alaa kumanaaɗo. So ɓe ngarii, wonta pooɗondiral cattungal. Kala ko ɓe njoginoo e jawɗeele, ɓe mbaɗa heen. Ñeeñɓe e coolooji nootitoo, ɓe ɓeydoo jiiɓde pooɗondiral ngal. Jawɗeele mbonne haa ɓurta, ƴamooɓe ɓe peeñotira yeeso e yeeso, wonde fitinaaji e taƴƴa enɗamaagal. Wonɗo yettoto hay yimɓe galle ɓe luurat, ndonkita faamondirde e ƴamal he. Kono ko ɓuri fof bonde e pooɗondiral ko ñaaguɗe Allah baɗeteeɗe heen ɗe. Dabareeji baɗeteeɗi heen ɗi ina nannga debbo, ɗi ndewa mo haa ɗi mbonna mo, o ronkita wonde e suudu dewgal. Won e dabareeji na mbattina haa e galle he, haa sara mo. Ɗum ɗo fof wonaa huunde walloore renndo. Holko woni dewgal battal? Battal woni lomtinde suka debbo e suudu mawnum debbo caggal nde oon maayi, tawa jinnaaɓe debbo maayɗo o no teddondiri e esumen gorko mo joom suudu mum maayi o. Won heen jinnaaɓe mbaɗirta ɗoon miñum debbo o ko tawa debbo maayɗo o na woppi cuhlon tokoson. Ɓe mbatta ɗoon miñum debbo maayɗo o ngam o reena sukaaɓe mawniiko o, woto ɓe tinde mbayaagu, walla tawa ni o woppaani ɓesngu, kono teddungal e korsa na hakkunde maɓɓe e gorko o. Dewgal battal ina waɗe, kono woondu mum ɓuri jaleeɗe mum heewde. Ciwtaali woyooɓe mum ɓuri iilnaali, kuljinaali heewde. Waɗi noon ko ngal siftinat ɓerɗe sunu e yolnde nde jaaɗo woppi e ɓerɗe maɓɓe. Alaa moƴƴere nde garɗo waawi addude haa yejjitana ɓe jaaɗo. Ko ɗum waɗi dewgal ngal alaa dahamme, alaa dille, alaa mbambarta, alaa hay maale weltaare. Sabu debbo o naati ko e suudu ndu yiɗaa, yaakorunoo hi naatde. O naatdi ko e gorko mo hersannoo, o yiɗaa, o yaakoronoo. Kono Allah fodiino hoddiri mum, adiriima tagoori mum ko ma waɗa. Kono battal ko ɗum huunde battinde nde sellataa e ɓerɗe maɓɓe. Ko ɗum waɗi dewgal battal ne satti heen belngal, nde wonnoo kala e maɓɓe ndaarɗo goɗɗo o, so weli, so metti, ko maayɗo ɓe ciftorto. Kono haɗataa noon ɓe nguurda nguurndam resondirɓe, ɓe njiɗotira, ɓe kormondira, ɓe ndaña heen barke haa heewa, ɓe ɓesnida, ɓe paggodoo, ɓe ndaña kala ko faanditinoo e dewgal. Enen fof eɗen nganndi suka debbo puɗɗoriiɗo dewgal, o watteede e suudu mawnum, ma wuur cuniiɗo mo ñaaƴirta dewgal mum. Ko ɓuri heewde e dewle battal ko mettuɗe haa ɓe ndonkita wondude, haa ɓe ceera sakket. Waɗata ɗum ko alaa heen cuɓaniiɗo goɗɗo denndudiiɗo nguurndam. Alaa e maɓɓe cuɓinooɗo goɗɗo denndudiiɗo nguurndam. Ko hoddiri tan renndini ɓe caggal nde ɓe mbaasi mo ɓe njinnoo. Holko woni dewgal kestal? Kestal woni gorko maaya, miñum walla mawnum arta e suudu he, resta debbo o. Addi kestal ko yiɗde moftude debbo o, woto yaltude galle o, foti omo ɓesni walla o ɓesnaani. Teeŋti noon so tawii omo ɓesni e galle he, ɓe kesna mo woto ɓesngu o ngu saraade. Kono eɗen nganndi caɗeele gonɗe e dewgal kestal ɗe dey, ko hono ɗen tan ngoni e battal, sabu gollal ngal ko gootum. Sabu battal ko debbo maayata, miñum walla mawnum watte e suudu he. Kestal ne ko gorko o maayata, miñum walla mawnum arta e suudu debbo, resta ɗum, ngam debbo o daña no jooɗori e galle he, reena ɓesngu mum, waasa yaltude galle o. Kono fof dey, mette ɗe e suno ngo na ɗoon tan wuuri e ɓerɗe maɓɓe, gasataa haa ɓe maaya. Kono haɗataa barke na feeña heen. Kono tan ina saɗi heen dewgal kestal belngal, nde wonnoo ko dewgal jooɗtinere. Holko woni dewgal ɓaardu? Ɓaardu woni humande debbo mo hurtoytaako. Ko gorko o tan arata waalaade. Ɓaardu ko dewle nayeeɓe heddotiriiɓe semmbe. Heewi ɓaareede ko debbo jaaɗo haa ɓesni, jeewni, mo waawaa hurtoyaade bannge goɗɗo, te alaa e koreeji gorko o kestuɗo ɗum. Caggal ɗum, wooda gorko ara ɗaɓɓira mo dewgal. So yiɗi ɗum, ɓe kumane, gorko o no ara waalaade, sabu debbo o hurtoytaako. Ina jeyaa e caɗeele dewgal ɓaardu, so tawii yimɓe galle ɓe na nganndi oɗo gorko ɗaɓɓoowo ɗo ɓaardu weldaano e gorko desnooɗo debbo o hade mum maayde, eɓe caloo nduun ɓaardu, hay so debbo o no yiɗi mo. Teeŋti noon, so tawii omo jogii ɓiɓɓe mawɓe. Waɗi won heen rewɓe, so ɓiɓɓe mumen puɗɗiima mawnude, ɓe njaɓataa ɓaareede walla hesteede. Kinɗe ceerɗe golle desondirooje. Dewle fulɓe noon, e ko ɓuri heewde, eɗe teeŋtini kinɗe. Kinɗe fulɓe ɗo e Senegaal ina keewi sanne. Eɗen mbaawi limtude heen tan ɗeeɗo, hono fulɓe, tooroɓɓe, subalɓe, seɓɓe, jaawanɓe, wayluɓe, sakkeeɓe, maabuɓe, riimayɓe, lawɓe, wammbaaɓe, awluɓe e ko nanndi heen. Won heen noon ina ndesondira ko aldaa e caɗeele. Woni kinɗe fitaram golle en hono wayluɓe, sakkeeɓe, maabuɓe, wammbaaɓe. Ɗee kinɗe ina ndesondira hay so golle maɓɓe njiidaa, kono eɗe pasnotiri. E yeru to bannge ferlo, kinɗe ɗe desondiral mumen wajjondirta ngoni fulɓe e seɓɓe mbaal e tooroɓɓe. Kinɗe ɗe ngaadoraaki resondirde ngoni fulɓe e riimayɓe, fitaram golle en e lawɓe. Ɗee ɗoo kinɗe keewaani resondirde hay so waɗi ina limoo. Safalɓe e riimayɓe ina ndesotira. Ina anndaa noon kinɗe nanngondirɗe cattidiigal fof keewaani resondirde. Kono ina anndaa kadi hinnde heen fof ɓuri yiɗde resondirde tan ko e hoore mum, tawa njahaani e kinɗe goɗɗe ɗe. Ko ɗum waɗi eɓe mbiya yo gundu reso gundu, elo reso elo, jibina ko nanndi e mum. Eɗen nganndi kinɗe desondirooje ɗe, won heen ɓurɗe fasnondirde, te ko ɗeen ɓuri heewde resondirde. Won heen kinɗe ina ndesondira, kono pasnondirgol ngol ina hahindi, sabu won heen salotooɓe hokkirde ɓiɓɓe mumen jeyaaɓe e ndee hinnde. Kono to he kinɗe ɗe puɗɗiima ustaade e ɓerɗe yimɓe he e dow no woownoo adan ni. Enen fof eɗen nganndi debbo jooɗɗo jeyaaɗo e hinnde yawaande ina hela tooke kinɗe, yejjitina ɓe keeri kinɗe ɗe, fooɗa moƴƴuɓe kinɗe tinɗe koye mumen ngara ƴamde mo haa ndesa mo. Ɓurondirgol kinɗe pasnondirɗe heewi fawaade ko e ɓurondiral jogagal walla ɓurondiral pinal. Kinɗe noon ɓurnde waasde fof heewi ko yaweede. Sabu ɓe teskate ko ɓe nuskuɓe, fasɓe maɓɓe e njawooɓe. Ɗum noon ko ɗo kaaɗten haa ñande wonde so Allah jaɓi. Allah jaaraama, on njaaraama.